الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن عبد الله وقيل عمرو بن قيس المعروف أو المعروف بابن أم مكتوم المؤذن رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، إن المدينة كثيرة الهوام والسباع. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسمع حي على الصلاة، حي على الفلاح، فهيا هلا. رواه أبو داود بإسناد حسن، وصححه الألباني في صحيح النسائي. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintinna en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. Himo jokki, himo soggana en ɗo maakuuji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗi o maaki ɗin fii ɓural juulugol ka juulirde, juulida e jama on. O yewtuno e darsu men feƴƴuɗo on wonde karamokooɓe ɓen no waɗi konnguɗi tati fii ñaawoore juuloygol ka jama. Woɓɓe wi'i juuloygol ka jama, juulida e julɓe ɓen ka juulirde, ko sunna tentuɗo, naa farilla. Si a waɗii, a heɓay baraaji buy, si a accii, a alaa bakkaatu. Ɗum ɗo woni madhabu jumhur, Imaamu Abu Hanifa, Imaamu Malik, Imaamu Shafi'i, Ahmad fi riwaya, ɗum ɗo ɓe yaari e muɗum e karamokooɓe goo. Woɓɓe goo wi'i juuloygol ka juulirde, juulida e jamaa on wonande gorko mo shartiiji timmi e hoore mum, maraa nganto, ko farilla, ko sharti fii yo julde nden sellu. Si on tigi juulii ka suudu mum, tawi o maraa nganto ngo shariya newni yo tultu ka juulirde, haray julde makko nden ko meere, nde jaɓataake. Ɗo zahiriyankooɓe goo no yaari e ɗum ɗo, Imam Ahmad no jogii konngol waytayngol non e woɓɓe goo. Konngol wongol hakkunde ngol, wa huwa a'dalul aqwali kama dhakarna, ko wonde juuloygol ka juulirde, juulida e jamaa on, wonande gorko mo shartiiji ɗin timmi e hoore mum, maraa nganto, ko farilla, kono naa sharti fii yo julde nden sellu. Si o juulii ka makko, julde nden sellay, nde jaɓee, kono no mo jogii bakkaatu tultugol ka juulirde, ɓay o maraa nganto. Ngol konngol ɗo, ko ngol ɗo ɓuri sellude ka hawtugol hakkunde dalilji ɗin. E jantinoke wonde dalilji ɓaawooji ɗin, ko ɗi ɓuri gollande ko wiiɓe wonaa farilla ɓen. Ɓay eɓɓindirgol, "Salatul jama'ati tafdulu aw afdalu min salatil fadli bi 27 daraja." Ɗum ɗo no ɓuri ɗum ɗo. Holli wonde ɗi hawti ka ɓural haa nokku goo ɗuma seɓoyi. Kono ko ɓuraa kon kadi, ɗum kadi no mari toon goɗɗum. Awa, kono en fuɗɗino ɗo wiiɓe wonde ko farilla ɓen, dalil maɓɓe, no jaarin dalilji maɓɓe, ko wonde oo ɗoo gorko bunɗo ariino ka Nelaaɗo, o inni Nelaaɗo, "Min ko mi bunɗo, mi maraa ko ɗowammi, naɓammi ka juulirde, newnanam mi juula ka suudu am." Nelaaɗo newnani mo. Ɓay o hucciti, Nelaaɗo maaki, "He, he, ari, ene si noddinaama ka juulirde a nanay?" O inni, "Hii, mi nanay de." O yawanooto. Haray ko ɗon hadisaaji ɗin darnuno en. Hadis on hannde ɗo no nanndita e on ɗon kadi. Ko o ɗo watti hadisa 1067. O ɗo wiyama ko Abdullah, yani Abdullah ibnu Ummi Maktum. Wiyama ko Amr ibnu Qays ibnu Ummi Maktum. Ibnu Ummi Maktum on, ɗum ɗo no annda. Ko o ɗo ko sallijo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko bunɗo. Woɓɓe inni honno woni innde makko nden, woɓɓe wi ko Abdullahi o wiyete, woɓɓe inni ko Amr. Imma en Abdullah ibnu Ummi Maktum, ko ɗum woni ko lolli ko. Abdullah ibnu Ummi Maktum. No wiya ko Amr ibnu Ummi Maktum, yani Amr ibnu Qays ibnu Ummi Maktum. Al muaddin, noddinanowo Nelaaɗo on, sallallahu alaihi wasallam, sallijo goo e salliɓe Nelaaɗo ɓen. Annahu, wonde o ɗo, kanko Abdullah ibnu Ummi Maktum, qala, o wi'i, "Ya Rasulallah, ko an yo Nulaaɗo Allah. Innal madinata, tabiti wonde nden saare Madina ɗo, kathiratul hawami, hinde heewi daasotooɗi." Hawam ko kulloy jindohoy, tawa no jogii tooke, si koy ŋati muusay. Jahe no e muɗum, bolle no e muɗum, dendile no e muɗum, sinsila no e mum, cula no e mum. Kala koye kulloy jindohoy, tawa si koy ŋatiima muusay, so a yino muusude koy jogii tooke, woni tooke mum no ɓurdi. E tooke dende lawi, kañum e tooke mboddi no serti e tooke yaare. Kono no fof no jogii tooke, ko tooke woni muusinde. Wonaa ñiire nden. O wi saare Madina no heewi koye kulloy. Wo sibaa e ŋatooji kadi, ñanfe. No ga bono, no ga kulle ñaamooje yimɓe, ŋatayɗe yimɓe. No ga ɗuuɗi jooni saare Madina nden. Maana, jooni accii mi juula ka suudu, ɓay min ko mi bunɗo. Ɗum wonno, kono non araali, kono no faamu e soggande yewtere nden. Ɓay ko addi ɗo ngaltooji fof, ko fii no newnirane yo juulu ka suudu makko. Laay, ko mi bunɗo. Jooni non, saare Madina nde jooni nde yaaji kulle lorraaji no woodi, mi yi'ataa ɗe. Mi juulu ka suudu an. Fa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Allah on maaki, "Tasma'u hayya ala salah, hayya ala falah." Si a nani, si hiɗa nande, maa si a nani, nani hayya ala salah, are ka julde, hayya ala falah, are ka malal, fa hayya hala, ar. Hayya hala. Hayya hala. Min taal, ar. Si tawi tun a nani ɗum no wi'e hayya ala salah, hayya ala falah, are ka julde, are ka malal, ar. Julida yimɓe. O ɗo, e o hadis ɗo ga, fayda ko gooto. Ko bunɗo, kono hay on bunɗo, o newnanaaka yo juulu ka suudu makko, si o nani no wi'a hayya ala salah, hayya ala falah. Fama baluka bil mubsir? Ko honno yiiɗaa non? Honno woni feere ma nde jooni e jon gite ɗiɗi, gite kecce? Wiyata ma no ɗumanni, no metti fii. Hadis heeɗo ɗon o, taban o ɗon, hadisi ko filli mo ko Abu Dawuda, o fillori mo tuugorde moƴƴere, no kanko Imamu Nawawi o wiiri non. Cheikh Albani maaki ka Sahih Nasa'i, hadis o himo selli. Wa maana hayya hala ta'al. Ta'al, ar. Woɓɓe inni ko fi'lu, woɓɓe inni ko ismul fi'l. Hadis heeɗo ɗon o kanko watti 1068. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano, weltano sahaba ɓen fof, weltano en kadi wattude en e maɓɓe. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, "Walladhi nafsi biyadihi," mi woondiri o mo wonki an kin woni e junngo mum. Ɗum ko Allah woni, no woondiri e non. "Walladhi nafsi biyadihi, la af'alu hadha." Mi woondiri o mo wonki an woni e junngo mum, mi wattaa ɗum ɗo. Maa ɗum mi waɗay ɗum ɗo. Ma inna walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Walladhi anfusu nnasi biyadihi. Wondiri on mo wonkiiji yimɓe ɓen woni e junngo mum. Ɗum ɗo ko waɗi ɗum annda ko Allah woni. No wondiri e sifaaji Allah ɗin e inɗe makko ɗen. O wi mi wondiri o mo wonki an woni e junngo mum, laqad hamamtu, mi himmino, mi faalanooma, mi eɓɓi. An amura, nde mi yamirta, bi hatabin, leɗɗe yorɗe, fa yuhtatabu, ɗe teenoyee, ɗe adde mooɓe, leɗɗe yorɗe mooɓe adde. Summa amuru bis salati, refti ɓaawo ɗum ɗon mi yamira julde nden, fa yu'adhdhana laha, nde noddinane. Mi yamira salli yo noddi, salli noddina. Summa amuru rajulan, ɓaawo ɗum ɗon mi yamira gorko, fa ya umma nnasa, o almo yimɓe ɓen, mi inna an julnu yimɓe ɓen ɗon. Summa ukhalifu, refti min mi yiltito, mi tulta juulugol ngol ɗon, mi yiltitano ila rijalin, e worɓe. Fa uharriqa alayhim buyutahum, mi sunna cuuɗi maɓɓe ɗin e hoore maɓɓe, mi sunnida ɓe cuuɗi maɓɓe ɗin. Muttafaqun alayh. Hada aqwa dalilin yadullu ala wujubi salati aljamaa. Oɗo hadis ɓuri jogaade dalil ko tindinta wonde juulogol ka juulirde, juulda jama on no farli, no waɗɗi. Fi honɗum? Ara non ɗum, Nelaaɗo faalaama tultugol julde jama nden fi waɗugol ɗe golle ɗo. Neɗɗo accirta golle wona ɗen ɗon yahana golle goo, so wonaa taw ɗen ɗon golle no hitti ɓuri ko wona accitaneede ko. Kono si boneeji ardi, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Nelaaɗo himmi, faalaama wuri, miijike wuri, yahugol sunna cuuɗi ɗin. Suudu ko jawdi, bonnugol jawdi, jawdi bonnitaake fii huunde sunnaare nde tawata si a waɗii no moƴƴi, si a waɗaali na ella. Sunnida e maɓɓe wargol ɓe kadi. Nelaaɗo yurmeteeɗo hay ñuungi, yurminoowo hay daabe hun, hay kullum. Si oo ɗoo miijike wuri yahugol sunna suudu goɗɗo e hoore makko, inna on ko o salii waɗde ko haanlaaɗo eɓɓi ɗum ɗo, miiji ɗum ɗon, ɗum wonaa na farilla, ko mono faala baraaji buy o waɗa, mo waɗaali heɓata bakkaatu. E hoore no waawi wonde hara ka nder cuuɗi ton kadi no ton hay ɓe julde waɗɗaaki. Ɗiɗo fof, sa ka ndaariɗaa, wata ko ɗon ɓuri wonde dangereux salagol yaaga yaha juulugol ka juulirde. Ɗo, ɗum ɗo alaa jaabawol. So wonaa wi'ugol moodi ko ɓe acci waɗugol ko, ko farli ko ɗum wasi ɓe handi e ɗe lette ɗo. Nelaaɗo miijanii ɓe ɗe lette ɗo. Ɓe yahaali juuloy ka juulirde, juulirde jamaa on. Haa Nelaaɗo miiji sunnugol ɓe e cuuɗi maɓɓe ɗin, ko ɓe acci waɗugol kon, ko ko farli. Ɓay si neɗɗo tawi naa ko farli o acci, ko sunna o acci, tawa ko so on tigi waɗi heɓay baraaji kon, so o waɗaali o alaa bakkaatu, so o waɗaali mettataake, ɗum kam fof no fottani. Ko huunde nde tawa naa farillaare, si a waɗaali nde, goɗɗo haanaama lettude, haanaama piide, haanaama yennude, haanaama itte sikke wargol. Ko haanu maa ko waajaade ma, rerɗine e suusine ya waɗu ko moƴƴi kon. Ɗiɗo fof si piitindiraama, ɓaawi ɗum ko tindinta ko wonde juuloygol ka juulirde, juulde jamaa on ko farilla. Muttafaqun alayh. Hadis heeɗo ɗon on kanko watti 1069. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, e tawa e Abdullah ibn Mas'ud, yo Allah weltano mo, kanko e sahaabaaɓe fof e meɗen kadi. Qaala, o wi'i, kanko Ibn Mas'ud, man sarrahu, mo weltinii ɗum, tawi no yiɗi, no weltori, an yalqa Allaha ta'ala, nde o hawroyta e Allahu on, toowuɗo on, gadan, janngo, ɗum ko ñande darngal, musliman, tawa on tigi ko o julɗo, mo no faalaa fottoyde e Allah, hawroya e Allah ñande darngal, tawa on tigi ko o julɗo, fal yuhafiz, yo o reenu, yo o aynu, Ala haula'i salawati, e ɗe julɗele ɗo jowi. O reena ɗe, o totta ɗe, haythu yunada bihinna, nokku ka ɗe noddinante ɗon ka juulirɗe. O reena ɗe ka juulirɗe. Mana o reena ɗe ka juulirɗe, o totta ɗe ka juulirɗe. Fa inna Allaha, tabiti wonde Allah on, shara'a li nabiyyikum sallallahu alayhi wa sallam sunanal huda. Tabiti wonde Allah on o lawɗinani, o shar'inani nelaɗo mon on laawi peewal, ɗate peewal. Wa innahunna, no ɗe julɗele ɗo jowi, min sunanil huda, ko e laawi peewal ɗe jeya. Walaw annakum, si tawino onon, sallaytum, on juuli, fi buyutikum, ka cuuɗi moɗon, kama yusalli, wano woni e juulirde, hadal mutakhallifi, oɗo tultuɗo, yahani ka juulirde no kanko woni e moltade, o fanka, o juula ka suudu makko. La taraktum, on accitay sunnata nabiyikum, sunna annabijo mon on, mana laawol ngol annabijo mon on wonno e mum ngol. Walaw taraktum sunnata nabiyikum, si on acciti laawol nelaɗo mon on, la dalaltum, on majjay dey. On jokkal laawol ngol nelaɗo jokkuno ngol, haray ko laawi go jokkuɗo. Kala laawol ngol on tigi jokki ka diina, tawi na laawol ngol nelaɗo jokkuno ngol, haray on tigi majji. Mo majji, o hewtata ka o yahata non. Wa laqad ra'aytuna, wallahi mi yi'ino men, menen sahabaɓe ɓen. Wa ma yatakhallafu anha, tultata juulugol ka julde jama, ka juulirde, illa munafiqun, si wona nafiqijo, ma'lumun nifaqi, munafiqi yagal mum anda kadi. Munafiqi yagal mum suuɗaki. Si yeƴƴitama tun, ina, on tigi laari kaari arali. A andi on. A andi on ko e ɓe o jeeya, o nafiqijo. Ani kala mo wona nafiqijo no tultata, sina hara ko nganto tiiɗugo. O wi seede mum, "Wa laqad kana wallahi laatinoke, ar-rajulu gorko yu'ta bihi himo adde ka juulirde, yuhada bayna ar-rajulayni, tawa himo sekka hakkunde worɓe ɗiɗo." Haada ko tawa imo ɓaha hakkunde mo, imo yongiti e worɓe ɗiɗo. Oɗo imo yongiti e balwal mum, o mo yongiti e balwal mum, ɗum yimɓe naɓa mo ɗon. O wiya no teetira ga, o wiya no teetira ga. Ɓe naɓa mo, o wi, hatta yuqama fi safi, ha o darne ka safuwol. Joni o heddo hande kadi mo ɓahi hakkunde ɓen ɗon wonɓe sera makko ɗiɗo. Si tawi goɗɗo e sahabaɓe nelaɗo, tawi hay so o nawni kanko tun o wata yahande hoore mum. Ko be o heɓa ɓe o ɓaho e muɗum, ɓe o jaggo e mum. Wonɗo ka nano e wonɗo ka ñaamo, ta ko ɓe o yongitoto, o daasira koyɗe makko ɗen doyi, ha o hewta ka juulirde. Inna mi selluɗo ken mo huunde waɗa, piyaaki, piyaaka, waɗa e fus. Inna mi oɗo yaago ka juulirde na farilla hoore makko. Mi annda haray ko honno ne faamirɗen diina ko. Ɓeeɗo heɓe faamuno ɗum ko farilla, sina minen no ɓay on tigi sella wonde koyngal ngal ɗon ɗumanno, miɗo laƴa, koyngal ngal ɗon no ɗaɗɗi no fallondiri, mi waɗi ɗum ɗo, ɗum ɗo, jooni mi won ka juulirde ga. Kono so a yehi ɓe tawi e hoore hay anngal mbawdi haa hewti ka tawata on tigi wata imma daro kañum tun yaha. E hoore ɗum on tigi o ɗaɓɓay ka o ɓaho haa o hewtoya ka juulirde. Ko holli yimɓe faamuno wonde ɗum ko farilla. Tuna ɗum neɗɗo o neɗɗo no ko tawata o nanngitirta ko fii ɓural tun si hewti nokku goo ene woodi. Ɗum ɗo ara ɗi boni si jooni mi accii ɗi. So tawii no jooni hara addu ka juulirde o heɓa 1000 $. Kala waktu mo yaaɗa juuloɗa 1000 $ futtay ka jiifa maaɗa. En waɗana sifa ko ɓe sahaabaaɓe waɗay non kon. Wallahi, la tara rijalan yuhadawna bayna rijal wa ya'tuna ila al masjidi habwan. A yi'ay no woɓɓe goo, ɓe tawata waade koye balangaar ɓe watte, ɓe adde ka juulde. Na ɓe nan tun, ndaare ɗon accan ɗo dey. Ndaare no gerto ɗon wo naɓon mi yandi fi Allah, taw accan ɗo yandi. Ma ami fofoto. A yi'ay no woɓɓe nara hara no fofo. Wallahi. Ɓeeɗa, hiɓe annduno kamɓe valeur muɗum, hiɓe annduno joddi ɗin. Enen kadi eɗen anndi koye kono wallahu musta'an. Wa fi riwayatin lahu, Ari e filla oɗo, rawahu Muslim. Wa fi riwayati lahu, ari e filla e makko mo filli kanko fayin. Kanko Abdullah ibn Mas'ud. Qala, o wi'i, "Inna Rasulallahi," tabiti wonde no Allah on sallallahu alaihi wasallam, "allamana," o jangini men, o andini men, "sunanal huda," sunnaji peewal, laawi peewal ɗin. "Wa inna min sunanil huda," andu no jeya e laawi peewal ɗin, "as-salatu," juuloygol julde nden, "fil masjidi," ka juulirde, "alladhi," nden, "yu'adhanu fihi," nde no noddine e muɗum. Nelaaɗo andini men, jangini men, holli men, tindini men, ekkiti men sunnaji ka peewal ngal woni ɗon. Laawi ko honto rewata heɓa peewal. O wi no jeya e laawi reweteeɗi peewal heɓo, peewal ngal heɓo, mana peewal ngal ɗo ko diina selluka kan, yahugol juuloya julɗeele farilla ɗen ka juulirde noddinanteende. Hadis sakkiti ɗon ka dambugal ɗo, wonno watti 1070. Wa an Abi Darda'i radiyallahu anhu, ittama e Abu Darda, yo Allah weltano mo, qala, o maaki, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mi nani Nelaaɗo Allah on no maaki, "Ma min thalathatin," ala wo e yimɓe tato, "fi qaryatin," wonɓe e ca'u, "wala badin," wona wonɓe ka hoɗete egge, badu ko ka fulawa, fula sooji, hono jokkuɓe nayi, e ma yahuɓe ruumirgo. Ala wo e ɓeeɗo, ɓe timmoɓe tato, kono la tuqamu fihimu salatu, tawa julde jama ñinnataake ka maɓɓe, mo be juulay ka muɗum. Ɗum watta, illa qad istahwada alayhimu shaytanu, si wona tawara sheytane hetti ɓeeɗo, sheytane fooli ɓeeɗo, istahwada, sheytane waɗi ɓe kumfen mum. Hawsu, hawsu ko mooɓugol hunde fof ko jogito. Al istila ala shay, ko hettugol hunde nden, foolugol hunde nden, jogagol hunde nden, watta nde no faalira non e kumfen mum. So tawi tun woni yimɓe ɓe woni tato, wonde tato heɓi dow, hein? Tawi ɓe mottondirta ɓe juula, hay so tawi ko ka fula sohon. Ɓe moɓata ko ɓe juula nokku ngoto, ɓe juula julde jama. Ɓeɗo wara sheytane fooli ɓe hetti ɓe non. Fa alaykum, mi yamiri on bil jama'ati jama. Mi yamiri on wonugol jama, yahgol juula ka julde jama. Fa innama ya'kulu dhi'bu, andu ko ndondu ndu ñamata wo. Min al ghanami, immoto e dammi ɗin. Al qasiyata, ko woɗɗitikol, ko serindikol kon. Ko serindikol kon. Bi mana, ko heewi ko. Sheytane, ko hombo sheytane yawi, yawi ko fooli, watti ɗum, e gollin ɗum boneji, ko neɗɗo weddiɗo kañum tun feere. Andi so wonti ɗum ka jama, wonde piiji goo accira e kulol, goɗɗi goo accira hersa. Ta ɓe yiyanan ɗum, ta kaari e yiyanan ɗum, esiraaɓe en tinanan ɗum, e karmo ka en, ɓeeɗo mukko mbaɓe tedduɓe, tan ɓe yiyanan ɗum. Kono an tun on tiye ito tawa hay gooto, hay gooto. Mo annduɗo ɗum alaa ɗum, mo anndi alaa, ha? Ma goɗɗo alaa ɗum. Wono woniri, dhi'ib ko ndondu. Eɗen anndi kullum no wi, no ka meɗen no wi e ndondu ka, no fungiti, no waya forme bareeru ni. Iɓe inda ɗum ko lekki jokkule, lekki muusu ƴi'e. Kono noon na ñaamugol ngol, ndondu ñaamataake de. Ndondu no harmi, teewu ndondu no harmi, ko harmi kon ñawndortaake. Si tawi noon ko o ɓe wiyata ko ƴi'e ɗen, awa yornugol ƴi'e ɗen, guufa ɗe, jillindira e nebban kaare wuja, si ko ɗum ɗon en laala, wujugol ngol. Kono ñaamugol teewu ngol no hare dagaaki. Ndondu, ko heewi ko ndaare, so ndaari ka documentaire ji, e kulle ɗen no ñaamindirta noon kulle ñaamooje kulle ɗen, si ko piyooji ɗin, ma kanaseeje ɗen, ma njotti ɗin, ɗi adda ɗi ndaaray, yaata ɗi tumbitoyo to ɗi kutoyo njani ndi. Ko ɗi accay ɗon, ɗi maƴƴina, ɗi doga haa toso kun wonoya feere. Ka kun ɗon majjondiri e njanndi o, ɗi ara ɗi yaw cak, hein? Ɗi yana e kun ɗon, ɗi ñaama. Ko ɗum bi maana ko misal laaɓuɗo pos. Jooni oo ɗoo neɗɗo mo arata ka jama, ka juulirde. Kañum no weddi kañum tun, on to kaari na, mi anndaa si mo ɗo. Kono na, miino mo yaha Madina. Imo ɗo, o arata ɗo, kono yo annde on tun mbitataako. Say tefoya annda ko honɗum o jokki o, tawa ko kanko e seytaane no gollude. Ko kamɓe kafi société. Ko ɗum ɓuri heewde. Kaka jama ko ɗo moƴƴere nden heɓoto. Yurmende Allah nden ko ɗo woni. O wi, "Yadullahi alal jamaa." E doole ko Allah okkata kon e yurmeende, e kawral, e moƴƴereeji ɗin ko ka jama. Hein? Ko ɗon yiyata yimɓe jogiiɓe jikkuuji moƴƴi, ko ɗon heɓata du'a yimɓe ɓen, ko ɗon yurmeende nden haray ko ɗon woni. Kono an tun, feere kun feŋore ma ande, sa yahay ko an tun yahata, sa aray ko an tun arata. Ka suudu ma, a yahata ka goɗɗo, goɗɗo yahata ka ma. Ko heewi kon ɓen, istahwada alayhimu shaytan. Shaytan hettino ɓe fes, waɗi ɓe kun feŋore ma. Jooni, shaytan ka société makko, ko ɗon ɓe woni gollude. Hein? Ko kamɓe o dawanta, e ko kanko ɓe dawanta, ko kanko ɓe hirnanta. Yo Allahu dandu en. O ɗo rawahu Abu Dawuda bi isnadin hasan, ko Abu Dawuda filli o ɗo hadis, o filliri mo tuugorde moƴƴere, no Imam Nawawi maakiri noon. Cheikh Albani maaki ka Al-Mishkat, o maaki hadis o hino selli. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waɗu en ñinnuɓe julde, tawa ko juulooɓe kadi ka jama. Hay huunde ko lorrata alaa. Goɗɗo yahugol o juula ka juulirde o hoora. Ko ɗum woni o ƴettata mo 20 minutes. A salliga ko ka suudu maaɗa, yaha ka juulirde juula, arta ka suudu ma, kono ƴettata ma 20 minutes. Jooni on fof wattani en. Ɓee ɓe alaa arde ka juulirde ɓe juula. Ewi ko jooni miɗo occupé ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko honɗum ɓe heɓi e moƴƴereeji ka aduna ga tawa? Wona ɗe doge ɗaɓɓe ɗo ɗi. Ko honɗum ɓe heɓi ko wonɓe yaade ka juulirde juuloya waktuuji ɗin fof ɓe heɓaani? Sinaa ko bakkaatu. Ay, ana e fus. No waɗi ɗo ɓe tultata ka juulirde fes. Alhaali maɓɓe no feewi. Ɓe heɓude dépense maɓɓe. Ɓe no e galleeji muɗum. E piiji ɗi fof no regi, alhamdulillah. Kala ko accirɗaa ɗaɓɓirgol ɗum ɗon, sabu ko Allah yamiri ma kon, sabu waɗugol ko Allah yamiri ma kon, ta sikku Allah accitirta ni. Wallahi, man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khayran minhu. Kala ko accirɗaa huunde, "A, mi alaa waɗde ɗum ɗo sabu Allah. Jooni min ko ɗum ɗo mi watta, yaadata, jooni mi waɗ ɗum ɗo taw." Allah subhanahu wa ta'ala o inni, "C'est bon. Ɗo, ɓay a suɓike lan, min kadi mi hersintaama." Allah lontinante ko ɓuri ɗum ɗo moƴƴude. No woodi woɓɓe ɓe tawata naa ka juulirde, yani, la fil iri wala fil nafir. Wonaa ka arme ɓe woni, wonaa ka njulaaɓe ɓe woni. Yani, naato, naato. Wonaa ka argol ka juulirde juula heɓa baraaji. Wonaa kadi hay arsike yaaji kadi ka woni e dogude toon. No dogata no ɗaɓɓa kono fus, wona ɗaɓɓeede kon, kañum alaa yiide. Alaa kadi ka heɓugol ka moƴƴereeji toon. Ɗum ko ɗum woni kata. Mbete awa. Ɓay Allah kanko makko ɗum metta heɓude. Baraaji ɗi metta heɓude. Jokku ɗum so tawi a yahi ka maakiti to Madina marsi ɗo yaalima. Ka juulirde sa ari tun marsa. Wallahi, a heɓay ko ɗaɓɓetee kon, ko yooɓude alaahara, yaha tawa hino baraaji wus. Sa Allah naati goɗɗo aljanna, kala tampere ko tampuno ko aduna ga, o yejjitay fii mum few. Kono, wallahu musta'an. En torki Allah, Allah ne bona seytaane. Yo Allah faami e diina kan faamu sirra, sen kadi gollitirgo jaɓani golle ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam, Cheikh. Naam, ko fii julde salatu tasbih on, ñaawoore muɗum. E ko honɗum waɗi wasi ɗon, ɓe waɗooɓe ko wiyetee poisson d'avril, wano ndu lewru ɗo, fenugol penaale mum, haa ɓe waɗa ka réseaux sociaux ji, nokkeeli ɗi. Ɓee ɗo lanndi ɗo lande ɗiɗi. Lanal aranal ngal, salatu tasabih aw salatu tasbih. No woodi julde wi'eteende salatu tasbih, e julde jogiinde façon noone feereejo. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakanno Abbas, bappa makko, o inni, "Ala ahbuka, ala utika, ala, ala, a accataa mi okkore, a accataa mi yeeto ma ɗo ko tawata, si a waɗi ɗum, a heɓay baraaji, baraaji bus." No linta e hadis o. O wi, salligoɗaa juula, juulira honno? So wi Allahu akbar, ya subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, laabi 15, jannga Fatiha, a gayni waɗa ɗum, waɗa laabi 10, waɗa ruku, waɗa ɗum laabi 10, ɓanto, waɗa laabi 10, sujja, waɗa ɗum laabi 10, jottoɗaa laabi 10, sujjita laabi 10. Sifa wano noon, no ɗuuɗi ko on tigi wiyata kon ngol konngol ɗo. Kono ndi mbaadi ɗo no yeddondira si nde julde ɗo hindi selli ma nde sella. Kala ko ɓen waɗi pecce ɗi foteɗe ter. Feccere goo no inni ko bidi'a. Nde ɗo julde nde tawita fes mbaadi mayre on no holli wonde na sellude. Hadisaaji filloraaɗi ɗi yahi wona tati, ɗi fof aray haala no jokkini. Nder filliɓe ɓen toon tawa eno woodi ko jokki. Ɓe wi ɗum ɗo, nde ɗo nde tabita e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woɓɓe goo inni no selli. Ɓe sellini hadisaaji, ɓe inni hadis on selli, hay si mbaadi ndin ndi woowaaka, kono Nulaaɗo yami. Jeyaa e selliɓe hadis on, hadis goo, Cheikh Al Albani. Kono min ko mi nanta tan wo tampintinno e waɗugol noone julde nde tawata no yeddondira, hino nooneeji buy no woodi, a waawataa waɗde hay ɗin ɗi fof, ɗi yeddondiraaka. Jooni ƴetten julde naafe nde tawata pellet Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗayno. Yo ƴettu e sunanu rawatib. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o juulayno ado fana darɗe ɗiɗi, ɓaawo fana darɗe ɗiɗi, ɓaawo futuro ɗiɗi, ɓaawo geeƴe ɗiɗi, ado subaka ɗiɗi. Hay si ko ɗum ɗo to, duumoɗaa e ɗum ɗo. Ma ƴetta hadis nden men Aisha, nayi ado fana, waɗa ɗiɗi, salmina ɗiɗi, salmina, juula fana, watta ɗon ɗiɗi, juula futuro, watta ɗiɗi, juula geeƴe, watta ɗiɗi, ado subaka ɗiɗi. Min kala ma nafi nawafil mutlaq. Hay ɗum ɗo ɗum en mara fe, o wata ɗum maɗen. Ma dama noon, hay ko tabiti kon en fayda en ala e hunnande ɗum, e tottu ɗum haqqeeji muɗum. Ala ko naati e julde yeddondira. Mi wanno bahs mi ɗaɓɓiti fii ɗum ɓay fewndo ko mi ar ɗon 2004, 2005. Mi windi, mi tan mi heewi, mi heewi. Kimi tatto hoore, vote no hoore am. Ɓay no woodi julɗeele ɗe yeddondiraaka. Mi alana ɗum ɗo few. Wa ala kulli min ko ɗum ɗon woni mawɗo fannu fewndo ɗo, no woodi karama goɗɗo bus, wiiɓe julde ko nde bidi'a. Fayda, Hay'atu Kibar Ulama Saudi, buy e maɓɓe ɓe tabintinna julde nden, kono selli Nulaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ɓe lanndi lanndal ɗimmal ngal o, ɓe nan ko poisson d'avril. Yani, poisson avril o. Yani, fenugol maƴina goɗɗo. Fena haa o hula. Maako. O inna, "Ah, ko fenaande avril nde ko." Ɓe jala. Ko honto ɗum iwrani ɗum? Funnaange ka, ko hirnaange ka, ka nano ka, ka ñaamo. Ken tawi mawɓe men no waɗa ɗum. Hein? Ɗon ma dakil. Fenaande, fefinaande, moƴƴinaande. Taw na fii danndugol wonki, na fii danndugol jawdi, na fus. Fii to yo kirɗu. Nde fenaande ko harmude. Innama yaftari al-kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati. Ko fefindotoo fena, fewna, ko ɓe gomɗinaa aayeeji Alla ɗen. Ɓe gomɗinaa ko Alla woni e haɗude e ko Alla woni e yamirde. Ɗum na hakkitande maɓɓe. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Ana za'imun bi bayti fi rabadil jannati liman taraka al-kadhiba wal mira walaw kana mustahiqqan." Nulaaɗo wi, "Miɗo ƴettani garanti wonande ka suudu ka aljanna, ka hakkunde aljanna, wonande accuɗo fenaande hay si ko nder samakala." Yani, dagaaki ka goɗɗo wiya fena, wiya ɗum ɗo jooni awa fenaande avril kan nden kan no dagii, na ella. Yani, avril arii jooni, on tino waawi moƴƴinde tun fenaande nde Tawa alaa la zimama wala khitam. Alaa kinol, alaa awnde. Yani fenaande moƴƴinaande 100% ko fenaande. Moƴƴina tun, yeeto goɗɗo, moƴƴina mo. Ii, ko ɗum waɗi. Kari wujji. Allahu akbar. Awa de, ɓen ade sikkan ɓe waɗay ɗum. Ah, ko fenaande avril nde. Jalaadi ɗo, an kadi ko ɗo wattami. Ah, non, ɗo a memi lan few. Dagaaki. Dagaaki, accen ɗum, julɗo wonu wowlo goonga. Sa ekkitii hoore maaɗa fenugol, anndina yimɓe ɓe jala. Ñande goo a wolnay ɓe goonga, ɓe sikka ko woowi kon. Ɓe no, non, non, terte ko kaari wowli kon. He, ɗon sikku ko ko woowi kon de. Ah, moodi, a fenay ko ko woowi kon. E so on ko wowtinɗaa yimɓe, wo ko ɗum ɓe ƴettata. Allah subhanahu wa ta'ala ko wi, "Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Wonde e goonguɓe, tawde fenooɓe. Wona fenaande avril, wona fenaande mai, wona juin, wona juillet. Fenaande kan no harmi ko dagaaki. Ta julɗo ekkitinno hoore muɗum. Tertoɗen ɗum. Tertoɗen ɓen fenooɓe ɗum e fenaande maɓɓe ɗum. O fenani Allah, o fenani ko lutti kon kadi. Wallahu musta'an. Naam. Wonɓe Europe, ɓen ko ɓe lanndoro ɓe, fina ɗum julde nde, wona ko julgol juma. Wiye kadi ɗon ɗon jaabi ɗum julde ɗum juma no moƴƴi. Naam. Yo, wona ko wonɓe Europe. Ko ɓe ndenndina ɓe lanndoro ɓe, fii o juma. O gollotoro o, e yawgol ka o juulirta juma ton, no woɗɗondiri. Na saa'i kala o yaha. Ɗum no ñaawoore nde yehi. E ɓee ɗoo ko lanndi o ko wonɓe Europe, ka ɓe gollata ɗon e ka juma, ka juulde ka juma juuletee ton no woɗɗondiri. Ɓe anndi on Europe e nokkeeli goo, juulde ɗen ɓattondira. Tawa e nokkeeli goo hakkunde ka wonɗaa ɗon e ka juma on woni ɗon no yaawa wano 7 kilos, nokkeeli goo 10 kilos, hara no woɗɗondiri. Yani juma no waɗɗi, kono no jogii dawaabit, no jogii shurut. Si tawii on tigi tampay no woɗɗi haa, won moyen de transport alaa, ma on tigi yoɓay buy, ma ƴettanay mo tan haa tawata, no waawi hara embouteillage nanga on tigi, no waawi on tigi wona ɗo e immagol ɗon, o yaha o hewtoya ka juma, no waawi ƴettande mo leere ma leere ɗiɗi. Haray ka waɗɗagol waɗɗaaki. Ko newna juulugol ka o woni ɗon, o juula fana. Kono on tigi wakkilagol, si tawii no woodi, moyen de transport no woodi, on tigi yoɓa, o yaha o juula e juma, o arta, ko ɗum woni ko moƴƴi. Ko ɗon ɓural ngal woni, ko ɗon teddungal ngal woni, ko ɗon hiwgol diina mum kan woni. Kono, si tawii lorra no ɗuuɗi e mum haa, tampere no ɗuuɗi e mum haa, Allah subhanahu wa ta'ala no fotini en tere ngon senngo ɗon, "Wa ma ja'ala lakum fi dini min harajin", waɗanaa en ka diina men ɓitteende ko tawata on tigi sonjoto lorro haa, haray lonto no woodi. Kono lonto ngon non, ko si gasayɗo arde on alaa ɗon, si tawii lanɗo on alaa ɗon, si bis makko on golla. Ko fana woni lonto juma, si tawii juma on woni impossible, waawataa heɓaade. On tigi ara juulu fana ka woni ɗum. Kono, ko rentinten ɗum, si wa'ino on tigi sansugol golle, ma o sansa leydi ndin ɗon, o yaha ka tawata o juula e juma, haray ko ɗum moƴƴi. Wa billahi tawfiq. No wakkile ni si ngal ɗo fof minan. Yo darsu men ɗo. Woɓɓe goo no fiɓi wondema juma ko yoga ka juulirde ɗum ɗo mbaɗina e asiko min tigi ko ɗo min ɗum le. Ah, ɓe fiɓi wondema yawgo toujours juula ka juulirde ɗum juulde e asiko. Aɗa anndi ko ɓee ɗo yo, o yetti soɓe goo, no fiɓi wonde ɗuɗɗingo yaago ka juulirde, hara ŋakkataa ka juulirde, ɗum faaɗina e arsike. Ino wonde fiɓɓe ɓuri ɗum, wonde ɗum raɓɓindina e balɗe, ramminay. No woodi wiiɓe ɗum. Min fewndo ko mi fuɗɗinoo juul, mi yaano juulugol juma law, hari ko mi paykun, suɓum. Te an tumati alaa e goreeɓe, alaa hay kottiraaɓe an yahayɓe. Haqiiqa. Yimɓe ɓe arno yetto yumma an, en ɓe ari ɓen an en faatike. Ɓe yetto yumma an, hee, to maccu kum paykum yaha tindo yahugol juma. O rammay. Ɗum paykum fijirta yahugol juma. O ɓeyɗa mo yaha ko juula e ka julde, ko kanko e makko baɓe tun woni. Ɗum ramminay paykum. Nene maaki kono miñiraaɓe makko ɗiɗo ɓe maayi, ɓen haa nde juuloyaali juma. Jogi miñiraaɓe ɗiɗo, oya maayi e talaata, o maayi e alarba. Ɓen ɗo na juma, na jooni si o maayi, so tawi alto woɓɓe warta. Haala ka maayi ɗon. Nden ɗum ɗo, si tawi woni yaagol ka juulirde, ɗum woni ko ɗuytata arsike. Jooni ɓe ɗon ko kalkinde. Enen Abu Bakr, e Usman ibn Affan, Abdurrahman ibn Auf, ƴetto en ɓaawo toon. Est-ce que ɓen ɓe yaatano ka juulirde? Hein? Ɓe duumanoke yaagol ka juulirde? Est-ce que ɓen heɓano arsike? E fen ɗo tigi, e men anndi wano Saudi ka mi janngi ɗo. Miɗo anndi milliardaire ɓe, fewndo ka anndaa ka saf arano, hata ɓe ka safol arano. Hara ko multimilliardaire ɓe. Bal, wano Mouhammad Fouad Abdoul Baqi, ko anndaa, so ndaari e butikaaji buy, butikaaji kaŋŋe, Madina o, Makka o, ka sera, e nder butikaaji wonɗi ka takko haramji, tan woni ɓen, Sherif Fouad Mouhammad Abdoul Baqi, ko Sherifa ɓen o jeyaa, taaniraaɓe Nelaaɗo. O ari Lagine ɗo laawi buy, ko e milliardaire ɓen o jeyaa, jogiiɓe mbuuɗi moƴƴi non. Kanko, ko kanko darni juulirde, mo darni juulirde, Hayyu Sharqiya, kam takko kam e wonnoo ɗon. Kanko woni salli, kanko woni almaami. Ko o milliardaire. So fokkiti wonde iwdi ka suudu makko, ara ka juulirde, tawi miskinɓe no waɗi saffu won. Woni mo jonna ɗum. Haa o hewta ka nder juulirde. Ɓe anndi mo, o inni, min, an woni salli, ko an woni almaami, ko an darni juulirde nde? O inni, hii, mi faalaaka hay gooto, mi senndoda e ɗum ɗo, ɗiɗo baraaji. Ɗo fanni miɗo wuuri. Sa mi maayoyi, on tumaati ɓe ɗaɓɓay toon salli e almaami. Kono tant que miɗo wuuri ɗo, miɗo mari feere, ko min woni salli, ko min woni almaami. Hani ɗum, est-ce que ɗum ɗuyti arsike makko? Ɗum tan arsike makko. Ɗo fof ko seytaane cuɗanta yimɓe ɓen. Awa si tawi arsike ma on ko ɗuytori, ko fiyawgol ka juulirde, haray ɗum ɗo na ella. Allahu musta'an. Ko finde bonde non. Wa billahi tawfiq.